الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو ليجمعن إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين الحمد لله يترى ثابتا اليوم راهو ودي بحكمة جودك مدن حال اللورنا بيديك انني حمودي مدن ngam enen kam nanema en fukarabe en jangobe na en modibe en lornam ko en nani ha modibe meden to hikama be bawle allah o hoddiri en donar jordode hado fassira de ayati allah be de hadise dige en andi wolu do ayade de jangata man wato lewru ramadana no farli dinama ha der lewru pe en wi'a ida bre shaban lewru timmo do hesi tiado idimaru allah badiro farle ini lewru somai kadi walima shaban man dudon der lebbi bi anna ko do somi di tahatim ma bando imam bukhari yettiri en imam bukhari wi ha kitabu sawmi haddathana muadh ibn fatala haddathana hisham an yahya an abi salama أن عائشة رضي الله عنها حدثته ها حديث البخاري جاء بها شيخ جباغو بيت معاذ بن فضالة معاذ جاء بها حديث المناء هشام هشام جاء بها يحيى يحيى بن أبي كثير يحيى جاء بها حديث لها أبو سلمة أبو سلمة ويك أوبية دوهانا أنا عائشة أغنيه عائشة قالت لي لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان
aisha wi annabi jo mo jande tinna tabi do nono annabi jo latake o suma lewru o temminanu se lewru shaban fa innahu kana yasumu shaban kullahu nana aisha wi annabi jo suma lewru shaban o hantima amma o wi annabi jo doya be kodo min al amali matudi ngona dede kude de annabi jo umri do pat annabi jo man do wi ko mi umri on do ho e der majum ko wawata wadugo tabo do ho ako wawata ko goddo fere fotayi o suma shaban o timmina o lolo suma ramadana o timmina se o wi o wadan gam annabi jo suma shaban ha timmi kambo go suma shaban man wala usuma ramadana annabi do wi a kudu min al amali ma tu de ngona ho e ko orwata to awan to ko mashaba abdullah ibn zubair nen se atukka abdullah ibn zubair kambo no go guda usuma ta to ayi o yari to de kan julde sumai ko julde julde la haji to awan to ko mashaba Abdullah ibn Amr ibn al-As tanko dubu guda o sumata to ayi ko yori de kadum julde sumay ko julde lay haji hako ha yotti annabi do haji mo ba annabi do yori ha sare tayi mo wi mo ya Abdullah alam ukbar annaka tasumu nahara wa taqumu al-layla menani an kode asuma yalo bare jemma ba wala da nafa o wi fala ya rasulullah banniman annabi do yimo wala taf al tawad banni sumu afdir wa qum wa na sumu yaru dalu ummu anafa to tawawan asuma do man abdullah ibn zubair sumu dubu to awawan abdullah ibn amr ibn al-as sumu sumu dubu man to awawan amrullo hamdatullo amr ibn al-aslami o sumu dubu man to awawan abu dalha sumu dubu man to awawan ada Aisha in sumi Hafsatu sumi to adirti awati do tabi ko en Abu Hanifa o sumi do man dubi 30 Abu Hanifa do o suma dubi 30 to nange to ayo yari ni dum julde sumi ko julde lay haji dubi 30 do suma ba dubi 40 nangara Aisha e kanya mo julde na suba nanon Ahmad ibn Hanbal en kambe ma be suman daru ban Ahmad ibn Hanbal be Abdullah ibn Zubair en man kama irum je mabbe do kam se kambe man se bo be Allah wadi wawan bo go irum ko gal mabbe man Abdullah ibn Zubair do to o sumi daga hande o sudda ta ko se ko bana hande ma yalti dikka Ahmad ibn Hanbal kamanya le je go tan o ta amma o do haje ni dabbe Abdullah ibn Zubair to nangi kopi o do senna jomirawo bantata ko se to adangi badara timmini adangi ali imrana timmini adangi nisa adnisa timmini adangi maida timmini se o bamta to amma annabi yo kudu min al amali ma tudi guna ho e ko wawata wadugo to awawan ni man bismillah to awawata ko do gojotta kam an bo wadugo je ko awawata ma wa habbu salati lan nabiy sallallahu alaihi wasallam ma du wi ma alayka ko an nabiy jo buri du go atur de gam a ho adde de ko salor tama aduma do ma du ko be o wa wa du go a ho adon kal du ta ho ko salor tama wa kana idha salla salatan dawama alayha an nabiy jo latta ke to o juli julde ni to ayi o nafi to an do duma do nafi ma kay wali kam ko yoban nafi ma to hanel lewru shaban do didabre shaban hijra do mari dubi didi nyande aljine lewru wato sumay ramadana farli dina ko wari ya hadise annabi do hoti ya madina bawo hoti madina be dubi didi ramadana farli dina ha nyande aljine didabre lewru shaban Ramadana Allah farli dini lewru Ramadana do meden
nden kala mo wi yardai lewru ramadana do fu modi e pat fotti do o wurti dina o kufri. Ibnu Hajar wi to nini goddo yeli o juldo on o yeli nattuki lewru ramadana o yeli man do o wi kanko kama nden lewru do dum timmata bay e siwta kam lewru illa ha o yeli dum timma law. To Ibnu Hajar wi o yeddi Allah o yeddi geddal mangal yelugo ramadana dilla do dum kaba'ira o yawa law o tuba to o tuba o faggiti geddal mangal ngam lewru ramadana do dum lewru hinduwe lewru on annabi do wi do dammude asamanji do pat mabbitite dammude hinneji Allah pat mabbite dammude aljanna jeetati do fu mabbite dammude hite jeedidi bo pat kuble dammugal ko botal ni koy dammude hite mabbite tambo annabi do sena sahabo e dora nabi al-bishr be waruki lewru ramadana ramadana wari o labe lewru mawdu cettudo mandu daraja wari lewru on do annabi sallallahu alaihi wasallam o wi inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadana sitta mi'ati alfi atiqin minan nari fa idha kana akhir laylatin min ramadana ataqa allahu bi adadi man baba annabi jowi lewru ramadana do to wari daga wato hesi hanki ko daga hanki Allah wadan malaika en wutina himbe kala jemma fu be wutina himbe dubu temerre jego be wutina inde mabbe der nasto be hite be dada be aljanna kala jemma fu Allah wadan malaika en wutina himbe dubu temerre jego der nasto be hite be rindina be daga den hite mabbe dada be aljanna jango ma banni kala jemma fu dubu temerre jego kala jemma fu dubu temerre jego hanya en no gas e jenai man wana to jemma re raga re re a lwa to jemma je ramadana do wari to se Allah wiya na kala jemma fu rindini himbe dubu temerre jego na rindini himbe dubu temerre jego dubu temerre jego de no gas e jenai ha jemma re raga re re go jemma ramadana limgal gal be rindini no go be lora be sewa bara magal be rindina kajum dubu temere jego fande no gas e jenai no do ujune nai on amma be do million ji wotina be der hite do annabi do wi Allah wi an wotine wato hibbe ujune temere jego kala jemmare fudo banda hibbe be luri be narai fa acce be kabe kasenye be narai kala jemma fu to malaike en wutina himɓe ni Allah wiya banda ɓe ɗo kam ɓe voldatako ɓe luuri ɓe voldatako muñaneɓe kam ɓe señenɗe ɓe nanɓe de ɗo hayruji a andi woni ha nder lewru ramadana ɗo fo himɓe to ni ɓe luuri ɓe voldatako annabi to wi kamɓe kam ɓe heɓatako himɓe ma ko duuɓi noy on ɓe heɓata señenɗe ɓe nanɓi a tawan himɓe ɓe dewira ɗo ɓe voldatako ko kamɓe kam ɓe heɓatako ɗeɗe kala ko himɓe heɓata ha nder lewru ramadana ɗo fu cuuɗi maɓɓe nde gooma ɗo heddi ma o wurta dilla o ma wurta dilla woɓɓe bo a tawa wonɓe rooɓe ɓe nawniraɓe ɓe voldatako oɗo ɗon o nawniraɓa be oɗo oɗo dada saare oɗo bo ɓe waddani mo amariya ngam sappo ɓe waddani mo nawnira o woldata be oɗo man o ñamdatako be maako to ɓe anda kala ko allah hokkata himɓe ha nder lewru ramadana ɗo pat kamɓe kam ɓe heɓatako kala de ɓe yahata inde himɓe nastoɓe aljanna fu kamɓe ka inde maɓɓe wona nder nastoɓe man seññande ɓe nari to gamman lewru ndu ɗo kala ko a andi woni hakkude ma be demirawo ma ko woɗay pat to lewru ramadana wari yafotire heɓa o wona nder rimɗinteɓe nder hite on wona nder heɓoɓe himɓe on wona nder ɓe allah yafata on wona nder ɓe allah rimɗinta ha nder lewru ɗo
Allah waɗi en nder walla rendinta nder maago. Allah waɗi lewru Ramadan ɗo sumaago lewru Ramadan ɗo ɗum farilla haa dow ɓiɓɓe Adama en be jinnaaji fuu. Nden sumaago ndu ɗum farilla haa dow kala balliɗiiɗo marɗo hakkiilo bannda jinnaaɗo, o gorko ko o debbo fuu sumugo lewru Ramadan ɗo waajibi dow maako. To o debbo woni laruuji goɗɗi fe'anta rooɓe haa nder lewru Ramadan man, to laruuji man ɗi fe'ani ɓe, doole on o darna sumay maako sey to laru man itti. Misalu debbo o suuman oɗo nder wato o suuman lewru o haɗi hanne o suuman ko o fuɗɗi suumugo iyam al'aada maako sey wartani mo. To o suumay man waali haa maako, doole o darna sumay man kanko gam sey ñande o seni o lora o fuɗɗita anniya. To o sumino amara babana balɗe anne ɗiɗi ko tati sey iyam warani mo o darna sumay man, o waɗa bana ñalɗe jeego ka fa oɗo ñaama naange ɓe jemma. To iyam ngo ɗam dilli ɗam taƴi o lora o fuɗɗita anniya o haɓɓino goo fahin o fuɗɗita anniya sumaago lewru Ramadan o jokka sumay maako. Ñalɗe ɗe waɗino sumay jeeɗiɗi goo ko joyi ko nayi goo to lewru Ramadan timmini o yoɓa ɗe kanje man. Nonnoon debbo o taski o suuman nder lewru man ɗo sey o gañi, to kanko bo sumugo man yetta kam yani dow maako, oɗo ɓe iyam esku o lattake o ɓesto o suumatako oɗo ñaama oɗo yara sey ñande iyam ɗo ɗam tayi. To ɗam tayi lewru Ramadan man ɗo duttima o fuɗɗita anniya maako o suuma o timmitina. Ɓaawo jotta ka o sembiɗi o tawi ko oɗo musina, to o suumi wala ko watta ɗi yiko, to sey o yoɓa ñalɗe ɗe o suumayno wakkati o ɓesto man ɗo. O waɗi noon julɗe kam ko ñalɗe noon debbo to ɗora laada o yoɓata julɗe. Nonnoon bo to o dañi man ko ñalɗe noy on o waɗi haa iyam ɓesgu man o yoɓata julɗe, amma suumay kam o yoɓan. Ko waɗi haa ɗum warti banni man ɗo Hawwa'u nder lewru suumay sey iyam al'aada warani mo ɓaawo o jippinama haa dow nder leddi ɗo, ngam haa duuniyaaru ɗoon al'aada man fuɗɗani mo. Oɗo juula oɗo juula sey o yi iyam al'aada o ƴami annabi adam, sey annabi adam wi mo ɗoo kam min fuu mi annda haa mi ƴama jibrilu taw. Jibrilu ɓe wari annabi adam sey ƴami jibrilu Hawwa o wi nda ko fe'ani mo fa. Jibrilu ma wolway dilli seede lori wiimo a wi'a Hawwa'u ɗo o acca juulugo ma. Hawwa'u si acci juulugo tan ɓaawo al'aada goo tayi jibrilu re wari wiimo o yoɓa julde. Ko o de de ñalɗe ɗe o waɗi al'aada o juulal man ɗo kanje kaɗe saaliri ɗon noon o yoɓatako julde man, ngam jibrilu waray ɓuɓri mo o yoɓa. To ñande goo Hawwa'u man oɗo suumi sey iyam goɗa gorɗam warani mo o ƴami annabi adam nda mi ɗo suumi fa iyam go wari fa hen. Annabi adam wimo iftari yaru ayi o ɓiisi julde goo dow suumay wimo o yara sey o yari. Nde o yari sey jibrilu jippi jibrilu wi umru mo o yoɓa suumay. So wi Allah am ɗum pat ɗum gootu, suumay ɓe julde pat ɗum ibada. Julde ka a wino taw juula o yoɓatako, jotta suumay bo mi wi o yara a wi o yoɓa, nden ɗum pat bo ɗum ibada. Sey Allah wi annabi adam nonnoon julde ɓe suumay pat ɗum dewala mum. Amma naane a lorti faago e amin mbiya annda a ƴami amin min hiiti dow moɗon ko min hiiti ɗo min hoynani mo o yoɓata julde. Amma jotta bo a lornay fi faago e amin a hiitiri be rahima, kanjum waɗi min yangitiri mo be yoɓugo min hiiti ko min hiiti dow maako min yangiti mo o yoɓa. Naane ga kiita rahima min a hiiti be rahima mino ko waɗi julde kam min wi o yoɓata ɗo minon hiiti, suumay ko a hiitiri ɓe rahima kañum waɗi min wi o yoɓa. To se kiita man joɗiri banni to al'aada fe'ani debbo ko iyam ɓesgu fe'ani debbo julde kam ko ñalɗe ɗo ɗo waɗi o yoɓatako ɗe, amma suumay o yoɓan.
ko sumay man do modit be duri sitte sawali be do ma ko do sumay timmi dajal e jebo o sumande dajo e bolo do ma ko wobbe fere wi tonde jobe man do ne setta o artira jobe man to salay nyalo mare ko nyalle di o suma sitte sawali ma ko wobbe fere wi a o suma sitte sawali man nyalle jebo do tawon o timmina e den o yoba joge gonde do mako o be fere wi a insan a wi a hakke an e yobu gora mabana no tan go sitte shawali do fuma di mawo ka he baba dari ma di iya kwa do nane man jiwa di di wari hawti do ma da jiwa janaba da jiwa jubare nane man ari di jiwa janaba do nuta do jubare kam to betta o anniya ma farilla do luta dan sunna ma banni imam sudir wandiri hade tere ma ko to gamman de de khairu ji de woni hala ma bana do pat se to fa adon narri be jenda be ma jobbe o do yoti da o do nyanda o do yarda den a hebata khairu man to hawodi ko ni hakkode ma be ko o lori o narai to ko hebbe hala ro ma bana do pat an ka wala den hebo gamman to wodi ma nuri ni aya wallahu aya fotira be ma ko debbo to anya dara tabe den ila o ma be lawi ila o ma aya wallahu on ya fotira gam lewru khairu wari heba on heba ko ni ha maru man on ya wallahu on ya fotira to den ila don ma on ya fotira ta on huwa ko galere on huwa ko de khairu barjari on non on wala der heba be barjari ma gam imam bukhari fi hadise won وتو ابو اليمان في الليل وبي اخبرنا شعيب حدثنا ابو الزناد عن عارج عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يقم ليله القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه يقول لي حدثنا اسماعيل حدثني مالك عن ابن شهاب عن عمر بن عبد الرحمن عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من دام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه يقول لي حدثنا ابن سلام البيكندي حدثنا محمد بن فبيل حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري عن حدثنا يحيى بن سعيد عن ابي سلمة عن ابي هريره من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه دو فاسيتو ان ناري دي دو نه باتاني ان نبي دو ويتو دي دو سومي دو سوماي دو ايمانا دو غام مودين تي ان نبي دو بي كالو كو واردي بي ما دو با كالو دو سومي واحتسابا دو سومي دو بو دو يدي بارتاري ها الله فالله يا فاني مزروبا دي ما كو فاماري كا دي با ما دي مودي دو وي كاي Albelo chamma ma Allah ya fa Muhammad zunuba di maudi Allah ya fi pabari ya fa ni mabobe maudi ba to o wari o juli alkawete hade no ramadana ba o sumi nage jemma bo o juli alkawete to Allah ya fa ne mo zunuba di ma ko gende ma ko pabari do pat maude bo Allah wada malaike tappa maude ma do ha hojina fabitina maude ma warta pabare den to dai wada bitile jemma le to gandiri o waso tira ma belele to gandiri o hefti be do te balele to gandiri to o heftai dum te balele to gandiri to kango ma alla ya fani mo zuluba ti ma ko pamari ka fu e do tamma ba alla ya fani mo modi ma to se de mo suba ta ne bidu to asumi alla ya fani ma gedde ma de fu ma de to ajuri al kawete alla ya fani ma gedde ma pamare o do tamma bo ya fani mawde aru tamma ya fani ma mawde to adak pitine le to gandiri do bo Allah ya fane ma pamare o ta o hefa ma mawde bo ha hoyta to do pat se ta do darri be himbe ko do bonda be himbe to wodi da bonda ta ni kambe gam wa to wodi da bonda ta ni Allah wi'a dare kunya ne be do gam se nyen ne be bondi man imanan wa tisaba dole on ngam annabi do wi do ramadan do wato lewru ondo en wi dambude asamanji do pat makkitite dambude hinnu en fu makkite dambude hiite bo peuple
wasuk fidati syayadinu syedamu jidro pat Allah wada malayke nangga syedamu jidro pat tiga hakka syedamu jifu wa maragatul jinni bedundar ni di jinnaji kanjima Allah wada malayke nangga di hakka waktu syedamu jid mawdi mawdi cembi yuntan malayke nakata pamari dokam malayke nakcakot kan yuwa taya ler sumai mu'afir doyed dalala no jenaru di moni hak mama pamari boyoftama to pamari do kanyoni hata mema irbe imaru di makese bilaygo se atawa be yeddi Allah hande lewuma amma de de imaru di mumen sembi do kapache nan pamaro do kapar wawatabe kon faata hebi be woni ma gam kapbe be do soplani de wantan de lewra mabana ban wala ko wanni be kude fere ko luti de wal mando jinna jibo de wi haler dabbaaji pat wala dabbawa ngayi ata jinna won sey fowru sey wato ko saaru sey wamde fowru ga nyaman jinnol man ma dama de dabba pat wala dabba foti bana jinnol sey fowru nyaama jinnol may ha nyaama asima go kay fowru ga ko wala de fowru nyaama to ayi andugo do ginnawol waygo do bo be yala range do ba to ayi do yeso gelo ba do wayni do non ginnol bo way amana ayi mu de holli de ka gelo ba do ganda de to ayi yeso ba da be se ba hoddo to non zati ginnawol bo way to gaman chenanu di katigama dunda mi de ginnaji kadi mali tigama chenanu pamaron pamaron go yofta makan bombom ko rada ka wancu ko dari himbe irum la fa imana ko eno sey kon wara kon sok sok tani ha kon wauta de be huwa kuje kude nano den lew musma to Allah jeni do fondo en be sawaba lew musma to haya de ke do yotti e wi suma mo do latta ke farin la on do kala jundo balindi do fu bodo lewru on wari do mako lewru ramadan yotti o nyabi nyaw go do se dogi o yam kitay ha lewru ramadan timmi ko o sumi se da wetti shaka maru o nyabi o yam kitay o mayi to jotta bana tango do kam da o fuddi sumu lewru ramadan timmi le o mayi ko ma bo o sumi se da hara gare o nyawi o yam bitai ha o mai den wodi hadise di goddi bodon man mata wa alayhi siyamun fa alayhi waliyuhu riwaya fere wi walo ma ko do do ma ko suma nam hadiso do wari bani muslim ko to nini goddo mai suma ramadan do do ma ko sama anhu waliyu walo ma ko suma na mo yoma na mo suma ndedo amoya hoja hadis rab lain abbas na muslim man fahim bukto ye ya annabi jo o wi ya rasulullah inna ummi matat wa alaiha sawmu shahri ramadan wa alaiha sawmu shahri afa aghbihi anha o wi ya annabi jo wi ya rasulullah owi annabi don dadama ko owi mai lewru sumai do do dadama useni o foti o yoma na dadama ko do lewru do na annabi o sey jani mo jotta to nyamaani do tokka dadama no abunta da biata ru anha ayoma na dadama do nyamaani na owi e annabi to nyamaani do tokka dadama yoma na dadama nyamaani ba to sey annabi do wi fadailu lillahi haqu alayhi bil kabal den ta nyama ale Allah uri handu go do ma da yo o sumai le uri sumai o mai ko o fu di sumu be le uru o sumi le ta der ma ru o sumai o ti mi tene le ta le uri sumai timmi o mai da ma to da hadise di didi wari ha muslim go do soma nan go den asli di duk di wari fet ani hadise on ban fayin hal wadi goddo bo wala yasumu ahaduna adin goddo sumanta goddo
to jotta ka se en hoka ha ko ti be andu be hadise man do ko be wi do hadise ji do lewru sumay no do ma ko o nyawi wa be o sumi lewru lewru timmi o mayna ma de be jani imam shafi'i hala hadise do goddo lewru sumay do ma ko o mayi o sumay do imam shafi'i wi bandiraɓe maako ɓe sumantamo amma ɓe ñamnanan mo yatime en capanɗe tato to ñalɗe capanɗe tati ma ɓe ñamna mo yatime en capanɗe tati to ha o suumi sappo e joyi on o ñawi haa lewru man timmi o heɓay o suumi bo ɗo bo ñalɗe sappo e joyi ɓe ñamnanta mo yatime en man ɓe noon ɓe ƴami imam malik goɗɗo lewru suumay ɗo dow maako suumay ndi o maynama imam malik wi ɓe sumantamo ɓe ñamnantamo sey to o wasi nde o wari maayugo se o mofti bandiraɓe maako o wi lewru suumay ɗo ɗo dow maako oɓe o suumi useni oɗo wasa ɗe ɓaawo to o maayi ɓe yoɓana mo lewru ɗo imam malik wi to o waɗi wasiya ka ɓe yoɓanan mo ɓe ƴami abou hanifa haala yoɓanko mayɗo suumay man abou hanifa wi ɓe suumana mo ɓe yoɓana mo suumay amma to ɓe habdi saloni ɗo bo ɓe ñamnana mo to se asliji ɗuɗɗi koye hadise ji wari feɗɗani hadise o ɗo man se en tawi hadise wi wala yusalli ahadun ahadin wala yatawabbau ahadun ahadin nde ka wala yasumu ahadun ahadin boron goɗɗo julanta goɗɗo goɗɗo nanganta goɗɗo nden a julanta goɗɗo to nden kam to suumay ɗo dow maako ba sumanta ko ngam man to ko lewru suumay ɗo dow goɗɗo o ñawi o heɓay o suumi suumay may haa lewru suumay timmi o mayna to ngam man bandiraɓe maako yoɓantamo lewru suumay man ɓe ñamnanta ko ko boyatime en sey to o togi o togi o wi o suuman lewru guda o haɓɓi enni o suuman lewru o heɓay o suumi lewru go se o maayi to ɗo ka ɗo ɗo bandiraɓe maako se ɓe senda ñalɗe man te ɓe waɗi ɓe calatin ma se ɓe senda ñegowe o a ñalawmaare woore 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 nde o togi on kam ɓe haɓɓa annde a yoɓanɗo mo suumay maako nde o togi man ɓe yoɓana mo ɗo ka waɗan amma gam suumay je nonnoon ɗe falirla woni dow maako ɗo kaɓe yoɓantamo ɓe ñamnantamo imam malik wi se to o wasi to ngam man wala no watta a yoɓana goɗɗo suumay ko a ñamna ngam ƴami ɗuɗi dow ɗo man goɗɗo feere wiyama ay suumay nde ɗo ɗo baba maako maayi o heɓay ngam ma o yoɓanan mo o yehi o nani moɗiɓɓe ɓe feere wi ɓe yoɓan aa arce man ha ragare ɓawo moɗiɓɓe luuri luuri ni ɓe yoɓanna ko ɓe yoɓatako ha ragare man ɓe pat wari ɓe gasni goɗɗo banno a andi wala no watta goɗɗo wi a yaha nanngana mo nanganaam a nangi man kanko on nangiɗam kanko a nangani waɗatako to nonnoon julde bo a julanta goɗɗo suumay bo a sumanta goɗɗo ay jota ɗo goɗɗo sumanan no goɗɗo kam ay dakaje ɗo da gelleji ɗo ay daka feka suumay may na hande ɓe wurtino haala man yoɓan goɗɗo itta ceede ho kama tan a wawan ɗe kaman o sumugo man kaka o itta ceede o wiyaɗaki goɗɗo ka ko ɗumuno gasɓe hokkimo na wala mo yiyata mo o wiya oɓe suumani mo nasa nder saama ha o ɓofta ñiri maako se ko wawi to o furti o wogga honu ko wogga wogga o wara o jooɗa tanta mo maɗo dumini kay suumay re hande ɗo nde nawi se a hokka yamo koɓe sumdirta wala mo andi to kadi waɗi suumay gama allah wi ɗum jee maako on kala inde dewal a andi e rewirta allah ɗo pat tana allah rewirama ɓe dewal ma se suumay tan hana allah rewraka ɓendi ɓe suumay to kañum waɗi allah wi suumay ka jee maako kanko warjata kala suumiɗo fo to ngam man lewru suumay hoositi dow meɗen ɗo doole on goɗɗo gasna o haɓɓi anniya anniya kande weeti funa banno woɓɓe feere wiyata to a suumi hande a haɓɓi anni a sumugo jaago jemma hande bo se a haɓɓa a haɓɓi anni a sumugo ken daga hanki hande jango bo a haɓɓa anniya hande jemma nde weeti fu se to a haɓɓi anniya nden a wallda ɓe anniya man woɓɓe
fere wi dole se ta wadi bandiman aa ta wi a haddi an ya sumu go lewru sumaini fadila lewru sumaini to do ka haani ma nyalde mande fu pade na se to de werti fu e to ayeti di ko mo be wi to haddi an ya sumu go o fu ki sumu go al adlar wari fe animo debbo kaylo o be pestuno tan on de sumu de be fu ita sumu e fu se de fu ita niya amma bana an sumo wala ko ni do manaka to a haddi an ya sumo go hande do sha lewru ramadana do gasi jene ko sha pane tati do to wala se balo da ita haddi jambo an ya ma haddi gote do ni hira ni ma lewru man fu mal to gaban lewru do dum lewru bune sey en ti da goddo dum lewru yafwe dum lewru rentine ji daga to hite dum lewru do'aje dum lewru dafu dum lewru jalbu dum lewru hando do a dakkita resku hadal mon to a wala a yiɗi a riska nden allah waɗi lewru sumai hewti ma a jamo to ta jamo kadi lewru man wurta a waɗai deidei ko allah hokkata ma ko a mari haaje ma ngam to a ñoni nder lewru man ɗo renna to ɗo ngandiri fa ɗum jemmare on teddunde woore faade ɓuri jemmaje ujunere jemmare man nde ɗo nder lewru ramabanaɗa to a tiiɗi ga ko arta haade maman hugugo a dara kala kuuɗe hayru ɗum jemma lewru ɗuna qur'ana a dara a tiiɗa qur'ana ɗo a jannga ɗum ngam ramabana ɗo Qur'an ɗo nde fuu mare nde jippinama ha baytul izzi ha asamaji jeɗɗi ɗo ha nder lewru ramabana nden nde lewru ramabana mano fay qur'an man fuɗɗi warangu annabijo sallallahu alayhi wa sallam nden to a wari a sumtan ɗo a gasna a heɓi kuuje kecce on a sumtiri ta yiɗi a heɓa barjaɗi a heɓa debinoje kecce ngam ha ko sumtirte pat debinoje ɓuri hatta ɓe wi gonɗo ha makka fo dibinoje ha ɗe o sumtira to heɓan ɗo o heɓa dibinoje kecce to heɓai kecce ɗo o heɓa jorɗe to woɓɓe fere wi to a heɓan zamzam bo zamzam ɓuuray dibinoje amma ɗo ka ɗum nuure tan ɗum ɗum woɓɓe fere wi gonɗo makka ɗam o sumtira ɓe zamzam mo wala ha makka bo o heɓa dibinoje o sumtira nden ha nder lewru sumai ɗo tan goɗɗo heɓata o hofnira be jibrilu fa jungo be jungo to totiɗay no hofnirta be jibrilu man to a sumtini goɗɗo a hokkimo ko o sumtirta nder lewru sumai ɗo to malaika en tokka en torango ma allah yaafu e daga ñande a sumtini goɗɗo man ɗo ɗaccata torango ma yaafu e ha lewru man timma amma sumtingo man ɗo ɗo feerotiri ɓe kala sumtingo fuma sumtingo to a sumtini sumiɗo malaika en tokka waɗango ma istigfaru ha lewru ramabana timma ɗo sei to a ɗaɓɓitiri ceede mai dow halal a gasni ceede ma ɗo a heɓiɗe dow lawol laɓgol na goɗɗo na mafire feere on a ɗeɗɗi a heɓiɗe na a dampini goɗɗo on a heɓiɗe na a jabti ceede goɗɗo a gasna ceede a heɓi ɗo kam dow lawol laɓgol a heɓiri ceede ma to yiɗi a yaha ceena leɗɗe ko aɗa jooɗi on tan goɗɗo itti ujuneje hokkima hadiya to kanƴe ɗo a yiɗi laɓɗe ama sei a ho aɗa a yaha a somtina cuumiɗo to ɗe laɓɗe ɗe halal na ɗe haram a hoyiɗe a sumtini goɗɗo to a ɓoddaga ñande a somtinmo man ɗo malaika en tokka e torango ma allah yaafu e halewru man timma nden lewru ramabana man timmata ko sei to a hofniri ɓe jibrilu junngo ɓe junngo en tafi tafugo a disol man gol junngo na gol timma lewru ramadana mai timmata ko sei to a hofniri ɓe jibrilu ha jemma lailatul qadiri jibrilu soɗɗina suura ɓe adamajo wara hokkama junngo a hokkamo junngo o joga junngo ma o dimma dimma jotta kam a yetti a yettete fo a yetti goɗɗo jottiɗo haaji jotta kam nden ɓe wi kala mo jibrilu hofɗini fuu ɓernde ma ko ɗelman o marata ɗa sawatul kalbi
atawan wonar ka yurmin ko yike demde ma hotel ma bonki tokka duuda hajjite ma ko kala wono jotta to yi hodo yurmin deni saya bonki wari hajjite ma ko to ni be heftem ta to jibril hofni ri be ko demde ma ko del man o yurminan goddo wato o wata ko ha sadabu o wana tango do ganyani o joda taw tokka do o yinde se atawa kala wode jurobe fu bo gondi wala na gite mako be wi bandi a heftata jibril hofniri be ko do gada be sedda mo ayi fu gite do yori tando gite ayi a goddo non non mere na non o woy o chatu fam kede se atawa nyamale o gudi do mako wada to kata la ba do ko na sa je ko wada ka woy ko do ka nyamale mu bito akul tebe do ka ko ma si be mere he bi ko do ka ya do ya to do ka do le on se to taskita o man to jibril hofti ni be ko do ni anana bernde ma ko do el mi do yurmi ni ko moy bonni bo dudan angite ma ko hunde sedda ni si ayo no haba na wayo to do to ayi ayo tibani a gasna jibril o ngi be ma to a hobbi ni be jibril mo la ko ma hobbi re be allah mo gam allah do bari jumo nya muhammad ka do to ayi to na hobbi ran be ma to amma to ayi nano bonni ma dudai an a habda wayo jotta taw goddo waza goddo fere taw bonni do ila hakite ma ko do jurta goddo bo wala ta dudu go gite man o umna o umna o umna wala goddo be wutata to do ko on tere be jibril se se o fudi das kala be le kesu wota ay o ida amma go di wutata o woni de de ko be patas kata o wane por do wosta gite do wosta ha gite o da te go di warata to o wanda o mere o mi go be jibril ko gamman lewru dudo lewru on du himbe taskiti tamase dara ti da rewa allah hader maru allah ko mi be sawama tafsiru ka jangon to allah hoddiri en fuda ka fasel bo ayade man ko may ha taskita na lewru man to woy to wa bay no amiya de ka lewru man fudi ma o fudi ta o habba an ye sulmu go lewru no gasa e denay o kadi nyalle didi arti sari ma jotta ka bay na o ne fere jota do to yido wiya se to o yi ha ma ha do a a le on so mai no wai do se a ho a mu a ho ta muslim korai ku don jibril rabbil alamin abbas ma no o wa de ga bu le abbas na hadis na hala yi ko le on wa sha do wa do yenti le wodi ha e yi ata le on hama e ono mbobe yi ana ono ho a hado wodi wo be fere to be yi de wo hama e kan be tan sumata ono won be hado sumata ko to to hando yi ama awara haba ni asumu go lewu sumai mai do fumal to arti a hakki no an ado jogi an ya lewe ke ko hama an ni ama to hande ka anani an ya gotel foti he ana ma lewu ma to fumal a foti daga jotta abi a hakki an ya sumu go nyalle ni lutti ma do fu na se pa fu kiti an ya kala je ma fu to gamman en tina daga ha an ya do himbe yotta ta kala kude fu to an ya do wodi labi to kude go de heban ha de darata allah sen no fu ne be sawaba allah jaban en kude me en barka daraja an nabi sallallahu alaihi wasallam.